bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe yeɓoɓe page men nickel tv kalɗo mbaɗon wonde dunde baba damande haɗa itv ɗo enen gonde honorable député à l'assemblée nationale mo gandanɗa hoorema monsieur le président Aliou dembourou ko Aliou dembourou haalama bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe enen gandi ko ɓiɗɗo pullo daraniɗo leñol kadi jiɗɗo sénégal jiɗɗo son excellence monsieur le président Macky Sall hande enen ɗo gandanɗa hoorema ɗo ranerou wuuro fulɓe ɗo gandanɗa hoorema hande ɗo gueɗe kewɗe hande ɗe jaaji e teddugal son excellence monsieur le président Macky Sall en ji joni e tali o drapeau ji nan mbaɗa holko kewi ko jaɓɓade son excellence monsieur le président Macky Sall nickel ko adi foof Allah yettama eɗen mbiya alhamdoulillahi rabbil alamin eɗen mbiya kadi allahumma salli ala seydina mouhammad wa sallim jetten Allah juulene rasul sallllahu alayhi wa sallam saabu hunde ko wayni si ari fayi e wuuro ma a yettat Allah sabu président de la république si wiyama homo ara wuro ngon wuro won ko ngo dañi sabu caggal Allah e nulaɗo muɗum leydi sénégal kanko woni numéro 1 donc on noon si tawi heɓori arde wuro ma hay sa yiɗano ɗum a fot dara so noon Allah noon waɗi haɗa yiɗi ɗum e nder ɓerde ma an kam mboɗo sikki a fota ɗana a fota ñallin a fota ñaam a fota yar so wona o yawti ko ɗum woni ko addi en goppuɗen haajuji men e hammuji men mbiɗen yen garɗo jooɗoɗen paden président de la république paden mawniraɗo tedduɗo o paden sehli men o paden guiɗo men o guiɗo leydi sénégal aussi jiɗɗo leydi ndi président jooɗotoɗo ha ɓooya suuɓo région ngaji ɗiɗi walla tati yaha waɗa heeɗi balɗe sappo yewtido yimɓe he ñalda e heɓe walda e heɓe eɗen doora dañde on ɗon président de la république goppuɗo Dakar woppi kilimaji ɗi woppi ñameɗe ɗe woppi fof wiya naat e jeeri ndi naata e dande maayo ngo naata e waala ngo naata e kala ɗo ngannduɗa ɓiɗɗo sénégal naaje nantoon sa gawowo sa gaynaka sa cañowo sa ɗatowo sa demowo sa fitiram golle sa liggotoɗo e laamu sa ceerno sa miskino ma o yettomo o haalda e maɗan on ɗon woni mbo padaten ɗo e ranerou ferlo haɗa andi ranerou ferlo noon histoire mum ko histoire kawniɗo kulbaniɗo nickel ña mboɗo yiiɗi nickel ña e hoore muɗum jooɗo tan ha ɓooya wiye ala ko immanimi Dakar so wona yaade ranerou président Macky Sall premier muɗum nde o waɗɗi ndimagu ngu o wi komi laartowo leydi sénégal candidat ji mbaɗa validé o wiya haɗa jeeya yamiraɓe yo ɗaɓɓu nde o waɗi quitté Dakar o juuri Touba o wi premier am meeting mbaɗatmi meeting o ko ranerou o wi ranerou koko ranwinta lawol machallah ko ɗo o idi wadde premier meeting en tant que ɗaɓɓowo leydi donc noon ɗo ngoɗo wuuro homo jogui histoire e président Macky Sall donc ko wuuro ngo o yiɗi wuuro ngo o horsini ko wuuro ngo o innata hay balol mum battinigol France nde o haalata affaire découpage o wi ko ƴeewe exemple ranerou ferlo donc noon wadde on padaten aɗa andi ñalawma mawɗo guuɗannoɗo maire so rawandu e sum majji yima dille mbadde dille mbaɗat ladde heewat guuɗani sehil ma nan ara guiɗo ma sehil guiɗo misal jiɗɗoma kadi jiɗɗomi jiɗanɗomi nickel ña wonko ganduɗa hen saabu aɗa tawa hanki nde gonmi pédagogue e dow pharmacie Ibrahima fof teddugal haɗa andi ko tawatnomi ɗon haɗa andi ko waɗatno ɗon fréquenté haɗa andi hande wonɓe ministére uji ɓe min jewtidanno ɗon min jarda attaye ngam ɗaɓɓude leydi ndi ɗaɓɓiɗo nde gandal ɗaɓɓiɗo nde cuusal ɗaɓɓiɗo nde yeede jawdi mum ɗaɓɓiɗa nde kala ko ɗum namnino pour beele sénégal ene wona juuɗe neɗɗo mo ganduɗa ko jaaƴe ɓerde neɗɗo mo ganduɗa ko tedduɗo neɗɗo mo ganduɗa ko jurumdero neɗɗo mo ganduɗa ko ganda neɗɗo mo ganduɗa ko joom arkis sabu so tawi a dañi président mo ganduɗa leydi ndi dañi indépendance ko e joni président ji tati ndewi ɗo kono wona duuɓi capanɗe joyyi pawɗi eɓe laami en jiyani hay valade pétrole wona gaz Allah o wi mbeɗo fada biyeteɗe Alaji Macky Sall ha laamo leydi sénégal mi uddita bali boyɗi pétrole ɗi mi ittoɗi toon to Arabie Saoudite mi rewnoɗi less e ñeeñalam e gandalam e yurmedam e bawalam mi rewno ɗum less ha ɗum yetto wuuro wiyetege sénégal Macky Sall heɓa ɗum totta ɓiɓɓe leydi ndi ɓe kutoro on woni président joom arkis o président ganɗo jurumdero o machallah bandiraɓe tedduɓe naniri ni dans quelques minutes inchallah e nder men page men YouTube men keɓ ɗum joni so Allah jaaɓi